ceerno Soumare min so min nodduma ɗo ha wonko jinmi min mami faami minen min jiɗini waaƴo ni gueti ngasa kono min kori ɗum dañ min nelda faɗa mum faɗa ngo min o yo baba amen homin kayɗindir faɗa he min o Mamoudou Dia yi Mamoudou De o yi mimi yi mbeɗa andi kam pour kam waɗa entraînement tan ha fota wa on woni ɗum sappo jeetat hajjir sappo jeetati hajjir on ɓurdi mbeɗa wawi wata ɗum e jowma minen ko ni Allah tagri amen ɗum noon woto fondu kam bel ina wawi waɗ entraînement kam ha fota mu on woni ɗum laabi temeɗe ɗiɗi ɗum noon ko ɗum risque saabu mbeɗa wawi wata kala laabi ɗum noon mayrat heddi gueɗel min tori babo amen dogantno gue suba hanna e moto hay lella ina wawi jaggu minen ɗo min goni ala baɗo amen da kono wonde ko ni Allah tagri amen min gona yimɓe mawnoɓe ko min yimɓe tokose mi hayso min ñamino ko woni ko adon he fo ni min foti wiyete min ñamata galle ko kono ni min taga min jimmi tay wode ko Allah resnuma e baga seydde jogotono ko wawi ɓutti ɗin neɗɗo mballa amen hen ɗum kam wona dogdu wawi ɗum wona mouvement wona ñamde ruyi wonande ɗum kam ko itta tan ko coɗnoɗa ko e ko Allah resdunoma ko mbaɗa mo ɓuttiɗo saɗa ɗum wawa dañ tawa kam haɗa wawi jaggu jonggo ngo mbeɗa wawi wa kalɗo ko yette mum min kam ɗo min mbasete Diallo ne wayno anda kam ene wayno an a anda kam kono Mamoudou Dia oɗo omo andi gandalam nde o ñawi Dakar ha neɗɗo goto ala ko wawi makko wona ceerno wona docteur eɓe hay France o safri yimo o ronki sellude nde mbimum guido sut jaframo how selli e mboɗi wona ñabbu min lawani ñabbu ko pour neɗɗo ɓottiɗo wona toon payen mami anani eyyi ko kalɗa haala ɓuccuɗo mi faɗɗa momi yiɗum ɗo ɗum ko boli puyɗi ko gandal am wawi on laaɓi capanɗe jeenayyi goo wadde tan ay mallate kayɗi de o fuɗɗima wulde wuli o komi kaltam ɓandu fuɗɗi wulde ay ñande combat o Allah wiyete wallahi ay mo sippirto yiyatamo ni saka fiyam tere bien ɗum kan minimani min mbimami hooli gandal mum Diallo min a majjam kono min ko jinneji kaldami min wiyata kun tan fayo kon ceerno Soumare woni ɗo wallahi o hula jinneji komi tan o hula ganda jinneji kun hoɗo hol kum hon so mi kun tan ko fayo kon tan kay won tan wona mi wiyata won tan wona comme min mbawi homere min mbimami min mi diwi ɗon min mbiyam ko won tan wona won tan ɗum wona oɗo fellit hancita helomi gayi ñande combat o so Allah walam ɗo jeeɓimam nanggu juɗɗe terɗe fof nanggami mi wadduma e jinneji nayyi catama waji o a fiyat mo ngal baral piyatama ha pata liɓama ko an liɓata joni joom boro loppata boro mum Mamoudou De an woni mana seere an heydi hay seeremɓe he so tawi on haali kono yonma hayrun min jagga hen tawi yonani ɓeyden seeremɓe en pot ɓeyde seeremɓe ala o tan ne yona o tan ne yona joni mbaɗi entraînement ar caggal an abou caggal seeɗa cipre min suflat cipre jiya cipre mbaɗde grâce cipre cipre naat caggum naatama naata makko jala boɗe hajjel aɗa makko fan fofto aɗa makko anni seppir foftogol feeri ay an ceerno ceerno woni laami o mbiyami ko beɗo tan hay bere lefol ɓuuri ɗum barki inde Allah ƴeew o jagganto foti jaggo ɗum woni ko ñagunde nde natani taw arɗo nde natani arɗo ceerno arɗo mo haalama arɗo on to yo naata so yetti yo kosto waɗo kosɗe kesno yambimami a liɓat ya waɗo kosɗe he ala yo ya timmi to ko naati naate becce he naat ko dole gongere gongo jogoto bismillah ko dole mbaɗi mamo salari Mouhammad walla Mouhammad eyo lip voilà terrible koni wop woto warde la ilaha illallah jaggide yalla bon jaggide ay ni kam sako waɗi ni moƴƴi min ko gandal la jogui ilaha illallah ye dole ngulli bakar la ilaha illallah ko dole jogui min ko dole mbaɗon mbaɗi mama balay dole mbaɗon mbaɗi mama a yoni noon yoni ala dole mbaro bandal wallahi rasulullah wala kay ceerno wate man dole après dole ke Salam alaikum. Aleykum salam.
kaw ça va ma tabat aɗa selli celli waɗa tampere jawnama bisimilla bandira mbaɗi mawɗo celli celli waɗa tampere alhamdulillah tara mawɗo machallah waɗon golle jammol alhamdulillah tara alhamdulillah jam tani bisimilla machallah bisimilla ma yettarallah mawɗo machallah Alhamdulillah. alhamdulillah mi wonno mbiru mo kaldunɗa o oto ménagére ma woni ménagére ɗeɗo balle mi ala ménagére kimin waddude minagam min toppirta kalis mbo wona ménagére mbir kay wonta koye ménagére ala kaw ɗeɗo balle kimin waddude sa min adni waddude watti ñamde ko nenam ñamatan ko babam ñamatan joni noon min noon mi ƴeewi mi ƴewri tawi noon ko tampami o mboɗo yiiɗi nenam e babam ganda tampere am nde to rewi ko ɗum noon tagimi noon ɗeɗo balle o watti waddemi ɗo noon ɗum tagui noon kimin waddude ɗeɗo balle ɗum tagimi arde ka hen eyyi kono kam aɗa andi loi lamba kam waɗi ko souvent ko saɗa mbir kam jogoto ko promoteur ménagére aɗa haalda e promoteur o nanodir ɗum on mbawɗa tottude kalis kono ni tan mbir tane ni tan janggo e jaam sa yeehi walla holmo jaggani eyyi min kaw ɓaaren kaldi tan so balle jimo ballami hen sa oɗo combat somi wadde waajo mbaɗa andi komi liɓomo somi liɓi mum so Allah jaaɓi kalis o mi heeɓi ɗum mi yahat to ménagére mo mi tubanoma somi tubanimo anani min puɗɗo artide sa combat ji kewɗi mi waddi mi liɓi kalis keɓe mo ala no wayi ɗum ɗon noon ɓaade noon mi andi ala no wayi tampere nde mboto tampa hen ɗeɗon gueɗe ɗum tagui noon wadde oɗo combat mbimi noon mi ƴeewa waddira mi ƴeewa jinnaɓe ɓe ganda ham tampere am nde to rewi ganda ham minen ko jaamo holko firti a faami ko noon yayi ɗum tagui noon haɗimi ƴewde ɗum ɗon kono aɗa andi ɗum règlement o jaɓani ɗum cippirteɗo kam e kala saaha promoteur haaldata koye ménagére mum ɗum règlement o wi ɗum noon règlement o haaldi ɗum noon min yarude noon nde tan waɗani arrangé kadi wona lawol janggo e jaam kala ko yalti hen ko min toñi hooram ɗum kam mi sikka e mbar mbeɗa wawi ɗum wadde kaw mi haalanma hajjit mbaɗa ka kangal an mbaɗa haalda e jalla e ɓolto paɗe mum ɗe mboɗo ronki an a ƴettata galle aɗa simmo o mbar ganda ɗo simmetake jalla paɗe maɗe ɗo ɓoɗo ɓontaki paɗe ɓortañ mbiɗa wallu anani laymi kodde ñif simma wa huɓɓu ɗum koye waddata en man simma kam ko ane ko jaaka ma simma ke waɗani rewani kinema wona farkatu jinneji ñana jinneji o farka hollam haala jinne ambina ho mbiya jinne an hay jinne ñolɗa wona ɗum ko noɗɗe kam gay mbiro son jiiɗi libdam nande mboɗo wawi wadde hunde nde ganduɗa sa memima tan wayata kono dende ni o fuccito mbaɗamo ɓuuta o wayno tabalde ni o tan o fetto tan o fetto no tabalde ni o fewa dow nani mboɗo wawi ɗum te mboɗo jogui ɗum waɗandi kato ndewam gam hamadde hami daña ɗum ɗon anani mi waɗamo kanko fof kala ɗo memɗa e makko tan ko ɓuuti yeyi joni noon komi jiɗɗo ɓenna kam uñaji 4 ko jinmi wadde ko mi sooɗe hen ko gueɗe ɗe jinmi wadde ɗe mi waɗamo kanko ɓuuta ko ɗum jinmi yanam uñaji 4 hajjel Allah ne seedi mi waɗamo o foton tabalde gawol ni kala ɗo memɗa e makko tan fuccito o feto o fewa dow mboɗo wawi wadde ɗum ɗon ko ma gadda uñaji 4 ɗi mi sooda ko jinmi sodde ko mi waɗa e makko hande o ɓuuta hande ceerno Soumare min kay kala ko mbiɗa yomi addu mi jaaɓi min yomi liptan a liiɓi haɓɓere jawdi aduna koko rendal tan haydara koko gasat hakkude men wona kalis mbeɗa andi kam wona kalis dewruɗa e amen min kam meɗa ɗum andi Djiby ko haali ko mbaɗen noon tan he an o ay ceerno Soumare tawi jakoroɗa ko woto amen ko compte ma woni toon homi nokkuma gaddana fijiri hoore ma on dañta subal fo ujunaji ne on dañta haali mbiya jinne tottata jam acca hajjel so tawi aɗa yiɗani hoorema jaam saɗa arta ɗo e ngol hoto arde o min awa kam ɗo haɗa ar hoto arde oɗo sibu oɗo ko bonnatoma tan waɗata kono te jalla renami de Allah wi te wallahi sa renneke ma mayde e ko warate barkal jinne joni mbaɗan mami an jinne wawa waray wotira ɗum a halkima a halkima wona hen jeeyi bagage wonnima noddiɗi gara min oɗo ménagére ko min tampata hen
min sipirte min fiirenkoɓe min ɓorto min waɗat hunde fof min noon hankkadi ɓaata ko min mayatno min tampat il faut mi anda tampere am nde to rewi gongo kono il faut mbaɗen noon tan anen jaggu walla mbimami ni tan ɓuuri so wona ɗum tan min nene wawi kala caɗele garɗen walla hay min hoto cikke minen promoteur aji minen ala min ngala réglement ji walla min ngala wonɓe superviseur en walla no mbaɗa men contrôle en woodi ɗum ko règlement lambo wi en noon woodi kalɗa ko règlement kono kaw mi ñaagui sabu Allah ballam hen sa ɗeɗo balɗe fof ko gosi kasoromi gosi gortoromi gosi kirtoromi hay royi ni saaha mboɗo waɗa saaha ni mboɗo wawi dañde hay conni kosam mboɗo ñaaguima sabu Allah ballama ha waɗa combat ɓenni so waɗa combat ɓenni mami yaata ménagére am o mi tubanamo hankkadi mi ƴeewa ménagére combat goɗɗo so Allah jaaɓi sa dañinimam inchallahu rabbi mami addu ménagére am an noon mbir ñamowo ruyen gossuji on mbaɗa anni libde saka bomo yaha tubnoya ménagére mum ko ɓeyrude dañde combat ji tan ko ɓeyrude dañde combat ji tan ruyde no ɗaji ko ɗum addinimi ñagademo sabu Allah ballama sabu Allah so ande ɓenni a wonta wasi yiɗɗo ménagére am somi dañdima combat ji kay inchallah yiyatɗo ménagére ballirama sabu Allah fuɗɗima tampude eyyi joni mi nani jot so Allah jaaɓi joni mami réglanno ɗum après jaaha inchallah mbaɗa marché après joni jaaha inchallah ko noon sa waɗi noon waɗa ko welimi eyyi inchallah min waɗa maaro ko welimi mi tampiɗi ruuyi eyyi merci mi maayi bonde fatñara a ande te mo waɗa ko weli foti taw neɗɗo maayi bonde ménagére am leftema loriyam kalis oto ayo ñande o adde oɗo kalis min goto ñamata hay goto ñamata min goto hooram fata kewa suuɗaɗe wallahi ɗo o mi weltinamo ɗi combaye tan mo arde kay o woni oɗo sek ala billahi wallahi kalis oɗo mami welta hen foti no neɗɗo heeɓi kalis mum taw maayi bonde taw hankkadi no ronkiri hande rew heɓata ko seeɗa o ménagére lefti ɗum lori ɗum haadi ɗum yedde anani gayna hokkatam seeɗa raktak taw mene ɗo goro nden affaire o welat no feewi neɗɗo ñama kalis mum seeɗa maayi bonde a ari ay mi ari joni inchallah an layta ko an ka gaccidade heeɗu mine ko mbeɗa makka ko ɗum sadak salale mouhammad walla woto wat jiiɗi barkira aremaɓe jibi woto wat aremaɓe salali mouhammad walla mouhammad ngal jinnegal ɓe jinnegal sira jinnegal cikkuɗa minen mbawi jogade makka mouhammad ngal jinnegal baba jinnegal sira jinnegal salal mouhammad walla mouhammad ngal jinnegal baba jinnegal sira jinnegal wallahi jibe maayi sira jinnegal salali mouhammad walla mouhammad baba jinnegal sira jinnegal remat Rondo remat ha Muhammad remat artidine wotar jib wotar jib an jib wotar a liɓat kam woto wat ana liɓat kam a wallahi liɓat kam wotar jinno yaat kam jibi ya kiilek ala ya kiilek billahi mi yahtat wona ɗum fo an waɗi ɗum nde hoore ɓinde haram kalanɗa fof calɗa min bo mi daƴƴata sabu ko an waɗi o bone fof ha ɗum min lamɗon ma jinno gorko walla debbo a jinno gorko walla debbo manda e joni mandam la ko ɓujiri de ko ɓujiri eyyi joni noon an wona mi haalnino ceerno jogui gandal jibi il faut guma ganda gandal afrique ngal e ngal wooñi sere ɓe jogui ganda mande han kam a jaaɓi ha an ka bewtiɗo a jaaɓi gandal hin woodi de ɗum ɗo jibi yaltoɗe gueɗe kilekki dufɗa billahi wallahi aɗa wawi ñawlata lumta a fijano wona gonga wona an gajari te wallahi aɗa wawi maayi kilekki billahi ki dufɗa Wallahi. billahi aɗa wawi maayi nodde ceerno billahi min kosgal won neɗɗo yahde ma tun ɓorti paɗe calɗa haɗa billahi janen jibi il faut gonan neɗɗo ganda yimɓeɓe potani goto fof wonko Allah okki ɗum ko okkani goɗɗo o ko joom gandal mande laaɓima han kam ko joom gandal an ni artir hakkille ma emi jaahi ɗemi koote em ɗum ko ndewrete ni kan ndewreten koote jahi
Boye. Dar gay hay dar arañ dar wewi han do. Ana no jinna ala man nan ni kam jinni no. salali Muhammad walali Muhammad ngal jinne ngal sira jinne ngal babu jinne ngal jinne salali Muhammad walali Muhammad he ardo mon taw tan ala yet he jal yalla do Fer wutima ko jinne do la fer wutima. ndax na yar tan yar bari ma yar ko be faytere ko be dara oh njal ngare do Ha? ngare do Haydar wattame. ngare do Ana arbe en tan barke rasulullah haydar billahi. Mbaɗɗa Soumane Jambol mbaɗɗa tam wani Ni da ardo ngare jam ñaali mbaɗɗa mbaɗɗa Soumane janga muño. Annene dogata an o bewti woto wat kadi gadda do kadi. leƴƴe onon mbaɗɗon ɗo hanki kom cikkiɗon min kom gaccirɗon noon ha hanki mbalmi ko surdi ha weeti ha kanƴi fof ko laaɓi jinneji fof ko laaɓi wuro ngoɗo hanki jaaf mbiɗa hollu Yom jaaf amen sabi Allah yom jaaf amen haldo mum jaafo. min mi haalde mabɓe wona gila hanki ha joni koye mabɓe gonɗon tan koye surdi mi ɗanaka ha weeti e comme jetta min toña denɗiragal ta an toñi mbiya ɗum wiyaji mbiya ɗum mbiɗa hono mawɗo wiyete karunga mbiya kara min denɗiragal tan toñiratnomi ɗum wona hay ndego Barke babam denɗi amen. mam waron nda tottanam ɗum hollum karunga jeeɗum Karan ko jaaji. mbiya ɗum yo yaafumi karunga man faɗe posé ɓe an mbiya ɗum denɗiragal ɓi kawam tan ɓe toñ ɗum hoɗum wattu eyyi holso ɗum wattu nani jalla renomi min komi gandal ɓolal Wallahi. te gandal ngal jogimi ngal heƴande wuuro saga an Wallahi. nani Wallahi ko baba ma ƴettanga. gonka min komi donɗo ngal Wallahi. komi tawruɗo tanira Wallahi ɗon min kam ñaagimam yaafoy. haymi Ñaagimam yaafoy de. moƴƴi an kay toñani ɗum hoto ɗum wattu noon e yaaf hoto ɗum wattu ko wona ɗum ko an ko mbimami e batte mbiro holko tonɗa hen hoɗum he tottu mujuna jeego ya ajju ujunaji nayyi ɗi eyyi sa yiiɗi mi wuttamo o feto ñande hen mbimami an jommu ngu a liɓi ha paari min mi yii ɗum mi waɗi kala ko poti wadde mi waɗi hen Naam. joni joga ɗum ɗon Naam. ha jelli noppi malaɗi pour koye hoore malade Wow. nani Naam. anani mbiyami ko Naam. nan ko mbimami ko Naam. Naam. an noon jalla worti ngol hoto mi haala fawta hen dande nani Naam. so mi e ko e so mi ala ko ala ala kala ko mbimi keddoɗe hen keddoɗe hen nani nani eyyi eyyi ko gaddoɗon e gaddorɗon Ɗum ɗon tan min gadno pour to bandem ujunaji ɗiɗɗi pon pour to bandem. Eyyi. Eyyi. Jangga mami addandami ndi so Allah jaɓi so tawi tan mbeɗa wuuri mami lijjindam ndi mi addanma ɗi defe ha moƴƴa ala gaddanɗa addu noon addirinde noon joom suudam defa moƴƴa addanma ala yoni ardu noon eyyi yoni ardu noon eyyi moƴƴi joni wona ɗum ko dogue hadde ɓe garde dogue e ceerno oɗo on jogui debbo ya mbimami ya yabu ya waɗe ma duronde mata ya mbima waɗata comme tawi ɗom tan mbiya ɗum sa yehi mbiya ɗum yo yaafo mbiya ɗum e muñe ɓe ɗum uji ala yoni moƴƴi ya
min jiiɗo jinnuɗo hannde sen son jen jiiɗo lambatu enen fof mbaɗɗo bakko ani bakko mawɓe ndiyan ngal ɓa makkotono ani ɗum ko on bakko jimmi gatten fina tawi men hanki ni fat jalla fat ceerno wattaki ni jalla ceerno wattaki ni ceerno wattaki ni jalla yaam an ɗoftomi bakkal an maɗa ya taw ɗamma ka dasi ɗum mare ƴew joni koyen ñamal ngal kakan ara caggal ani mbaɗɗa hen lewaji gartiɗan ko ɗo hen nanon ngal kadi ara caggal mbatta garta ɗo woni tan ni tingen dekki degel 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 on jari yes on jari yes tingen dekki degel tingen dekki degel jari yes hajjel mi mi ngaɓude mi ko abba andu ko wuli mi ko abba ko were mi ngaɓu nani ko ni mbatta ƴewam ɗo yo watta tingen dekki degel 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 yes son ngari ha ɗo ƴew ɓeccide ndim ni ni alkam ya doole tan min jogino mine min mbawi ngam min mbawi siɓu sappodiri ala ko min yalla ko den ko lambo kan Rasulullah ko yalla yasin ka miñom mara maadi rondom de an kay ko buri wat sungule ma fi en joni mbatta ni yalla ba an ceerno salama yalla ma ron ma yalla adda dum butti ma don bakko ala dum non bakko non don bakko ƴeewam wat ƴeewoɗo yalla yo bakko yalla yo bakko ko ni mbi ni ay ni dan ngado ko ngi poddo yes mbar ni beccede tuddu beccede tuddu beccede ni beccede ndimbu wer ndimbu beccede yor ndimbu beccede yi becci kay ndimbe ala ni andumen ci ceerno man mbaɗen go ko gunda ala kulli ha moƴƴi jaggunɗa ɗon wallahi on hersi ceerno wawi gallaji kono mbaɗe koyɗe ala mbaɗen an no kolmo min joni tan mbaɗen noon ala ceerno ala min ganduɗa ɗo Mamoudou est ce que ɗiggini ko holno ala mi ɗigginani tawde ana ɗiggini wat tigi ala jall wala ɗum ekkino ma ala wala ɗum ceerno wat min koyngal ñamal ngal e wat tan min jiiɗa wat noon namal ngal ala caggal hani ko ɗon batton abba teɗi noon becede e ñaguimama wat kay min wona ni mbiɗa ni ni mbaɗa ni ala ma mi rendu alde ko beccede ngal becce ko becce ala ƴew ni o wi ni ala mamoudou ƴew alan ko becce ni ala ni dabral ko ni batta ay ni batton mbaɗa ni batton ga ni ko ni batton ko ni mbaɗon nden on gulla abou dow wona no wona ni wi ƴeef abou ɓuura ɗi mbaɗano kangare jorma ɗi yew Mamoudou waɗi o wecco aran o waɗani o waɗi kay watmi ƴeew o warani ko ƴeew ko wecco ngo ay ni ƴeew ayi ga nanti wecco ngo arata ko wecce ni ɗum hay dara mbawa ɓerde haɓo wewe an o hay wecce ɗum ko jatinta ɓerde nde eyi ɓerde ɗum jatinta an gaño ƴeppuni ɗum noon anni kadi ay ala ɗon heewi jinne ñon allah ɗon ani ɗo hay jinni goto ala ɗo ko jinne ɓoli gon ɗo ko jinne ɓoli gon ɗo an aɗa andi oɗo komi kaɗɗomo hastade pour doole makko ay sa ɗumini hande ko mbiɗo to hasir mbiɗa ko mbiɗo to hasir haw jeeɓe